aduna ko kelle dembo yella pendo bi goggo pendo ko jeewo banum gorko gila sadi yawur dembo jabanama den dum pendo aduna ko kelle ina bahlito gilli tawi endam dewgal jando woni duube ekkitale kono besgo arani ala do yahaka ko Allah tan woni mo haajani be pelliti japtorde so yonti tiidani aduna ko kelle ina bahlito pendo e dembo nanondiri nehde rawandu tawndu yewende nyaamde ko ndu malandu dewti kinurdu innirandu horsudu horsi wonti inde mayru lollinindu ala e bewre do ndu yettaaki horsi ko jabanandu aduna ko kelle ngala do darino kelle ko baklitode haado geno haajino baawo duubi ko joni bajjo adduno biddo ko joni daña ina wona sikkaka jengi jengudi kono odo ko leldo indira ndeki gilli eggi horsudu ko dum jaggira horsi hattima korsa dembo e pendo e galle no wayanno be koddiri kambe ko e mabbe wonde horsitini waylima no nangirano ndeke aduna ko kelle laawol juutirta ko yaadibe ha gittondira kumpa gondigo so juuti so reenaki ayibaji kunci ndeke aduna ko kelle gurdam ina itta watta gurdam beydima welde gila leeldo daña ko itti yewende ndeke leeldo nani nder suudu ko dantido baba e yumma kam nana dow takaw jewte do gido e gurdido ala daccaabe les so wana rawandu tan e leeldo ko daanido habe nani dille kewde les be koddiri bone mbadi aduna ko kelle gurdam ina bahlito be mbaddi ida les e tellorde e be taabo e damal suudu corok be tawi rawandu ndu ina wuufi diyal yijam keccam ina simta kedde ina cari gila suudu ha bowal horsi ko rawandu ina siddini yijam ina simta e kunugal be mbadi ko bonanno boni aduna ko kelle gurdam nana waklito e koye pendo e sambo be ngayni hoddirde leeldo mabbe gasi ngal dawngal nana wuufi e makko koyengal ko dum tan be nyaawi ndeke heddaaki so wana warde gal comgal aduna ko kelle gurdam nana waklito dembo baati fetel mo yobino tobbi horsi ko rawandu piyande eggi gargar jettima to ndu tindino horsundu sowtima goram do darino de kure daldani do e wonki ko dum haajano yewtan goram ndeke aduna ko kelle yewtaade ina hananno ko piyande de geddini leeldo e baldi mum to lelino dero woni e wayde ndebe jaabani dum ndeke haydara tinano ndeke rawandu tabitnondu e gilli gurdam mum koko yeyno ngam tan dandude leeldo e bone congowel do duudotono leeldo do lilino haydara bomo e jaadi e ko waddetano ndeke aduna ko kelle gurdam nana waklito taare aduna e gondigo wurdibe mum soko juuti ko jam tan wadi dum biiden en biyani ala kono dum jeete tan e mum ko hoolaare e moftondirde juutni dum andondirde e andande e ko gurdido moftani dum so wonno ko dum heddota ko hande cabbitaale nehnobe wondibe mum ina ngoya ina birta gondi horsinandu mumen tawa wadani dum so wana mijanade hoore mum e hoddirde ko dum tan woni gonga ndeke yo ina woddi dum aduna ko kelle ina bahlito e gurdam mum heewi do neddo nyaawi neddo ko bondu mum tawi ko kam tan e miijo mum ha nyade ummani dum wadde ko ala e duttal mum lomto nimsa
satti e fewnidde ɗum ndeke yo Allah dandu neɗɗo ɗo wawa miitade e yiide ko moƴƴi e mum sabu heewde ko nandi e goonga tawa ala ko seeri e mum ndeke noon woɗɗi wonde ɗum so hakkille teylima ko nden serdata ɗum Dooro Gueye Boobo Loonde laamorgo Nouakchott ina hawri 27 lewru mboy hitande 2024